fulbe Africa hayo bidaniyo Chubalo malata chubalo fenata chubalo jambuta ko hayo bidaniyo Manama Tokoro manama Hatumbo jen chalamole Manama hatumbo sidi Manama sar hatumbo ngawle ngarangu Gila ngawle ajella Chubala gumeda he De chagal
abarkaniyam caali min ko mi yerima galle malal gaajo malal bamuma kame mbaya bamu selli gaajo jafal Tani muri tani. Sibbe tedduɓe taweteɓe jokli windere woɓe hettade yewtere suudu meɗen kala let oɗo saaha so yonti min calmini on min juurima on min jetti on en mbaɗi tabal manggal iwde men to leydi Sénégal nadde men ha to leydi Mauritanie kono kadi ko fulɓe mbiyata ko maayo yonani keerol nde tawno oto banggue oga banggue kala ko jiiduɓe yumma e baaba goni ɗo henna ɗum jeeyi sababu hande en gari ɗo henna e cuuɗi meɗen wuro aali geelel waɗɗani darel barka addi men ɗo henna noon ko tawtirede ñaldi payodindi batteɗi ɗo henna ko fati banggue final tawa ha tenti kadi ko fati banggue gueɗe ɗe ganduɗen ɗe mayata majjata yaadi koye men wondi koye men jeeyi sababu garangal men ɗo henna noon ko musidɗo men tedduɗo woni ceerno Boubacara Gaye mo ganduɗa kam woni gardiɗo fedde heɓe sukaɓe Afrique ɗo henna e leydi men Mauritanie ko wona ɗum ko en gari ɗo henna e dow inde suudu men SAS e gardugol docteur Abdourahmani Ga ko noonne kadi e dow inde suudu men to wol fajiri eɗen garde musidɓe men tedduɓe woni musidɗo men ceerno Ahmadou Moussa Anne mo ganduɗa kam woni gardiɗo ko fate banggue programme
piindi radio kono ne kadi musidɗo men laayi an mo ganduɗa caméraman keptinaɗo e dendagal yaadiɓe kala ɗo noon eɗen tawi ɗo henna e guesa mbadba fayiba yuɓɓuba yaaduba e jamanu ma on jii ko woni e nder guesa ba nattirde guesa ba on jiiɗon tableau ngarɗuɗo ene waɗa suudu men SAS on jiiɗon kadi heblo sukaɓe Afrique eɗen fof eɗen gandi holko firti heblo sukaɓe Afrique ala no mbatten so wona namdoɗen musidɗo men holko addi mbaɗo hen e guesa innema yettode ko di fof ko salmindema e juuradema e ñaganadema Allah kadi moƴƴere tabande maalo tabal ngal mbaɗɗa hakkude leydi Mauritanie e Sénégal ngam jokkude e ndam sabu darndema labtude faytinde e toon to télé men mo gonɗen o ha yewtere meɗen suudu meɗen e ko nandi hen e ko nandi hen emin mbima kadi Allah jarama yo Allah teddintedino yo Allah mawnino mbiten ko Amadou Houleye Amadou Aali Geelel kono jamanu ɓurandere min ko Samba Pam addi en ɗo ko ɗo jeyɗen ɗo woni jattinene kono addi en tigui rigui ko dusdirde e omo ganduɗa ko miñiraɗo hande mo Allah watti moniraɗo to banggue e wondemo kilifa to banggue leñol amen dewol e gurol kala sen tawi hono ceerno Boubacar Gaye no mbiɗa ni heblo sukaɓe Afrique ɗum addi en ɗo joni darɗen koye projet mo ganduɗa ko jinnaɗo meɗen Iba Diak kadi e jeeya e sababuji tengtuɗi gam garagal meɗen ɗo e wuuro meɗen wuuro Aali Geelel ko wiide tan onon hoɓɓe arɓeɓe natte wonde hoɓɓe hankkadi on gonti bismotoɓe saabu guila gummiɗen Rosso Mauritanie ɗon kawren haɗo joni min jii e jeese moon wonde onon kay on mbaɗani koye moon hoɓɓe mbaɗen koye moon ko ɗo jeeɗon holliti e jeese moon holliti kadi e darde nde holliti kadi e jaɓɓal ngal ɗum noon en jiiɗa jurnade ko wi tan dendagal wuuro Aali Geelel walla commune mo Darel Barka funnague hirnague e waddu kamɓe kadi ɓe gaari ɓe tawtorema yiɗe tawtorede e ɗiɗo ñalawmaji walla kiiɗoli kono noon jammaji ɗi paten ko e pekane eɗen gandi ko fina tawa mo ganduɗa garɗuɗo mo fuutankoɓe jeeyi ha tengti noon hinde meɗen hinde cubalagu min jii ɗum ɗo ko wona ɗum guila e terto ha e gueɗe laaɗe e fuutankagal cubalagal men tawi ɗum noon en mbawa en jiiɗa kadi jurnade nde wonno waktu o kadi nantara en ko wi tan dendagal setema mo garduɗa o bisimol mon wuuro Aali Geelel bisimol on kadi e commune mo ganduɗa hoorema mo Darel Barka kadi eɗen jetta hen tigui tigui parrain ji meɗen ɓe ganduɗa kañumen kadi komin ballodirta e mumen e ɗiɗo ñalɗi hono musidɗo meɗen hono docteur Oumar Diatigui Diop e mo ganduɗa ko Souleymani Thioub mo ganduɗa hoorema kadi kañum woni directeur banque IBDA eɗen jettaɓe kadi nde wonno kadi kamɓe goni parrain ji tigui tigui ɗiɗo ñalɗi ɗum noon en jiiɗa jurnade joni konngol arta e maɗa e ko widema tan Ablaye Sarr bisimilla moon jogui ɗo fuɗɗi mo araɗo haali kono fof notimo vraiment min jettomon no fewi ɗum ɗo programme mbaɗaɗo hawɗo henne kadi Allah yimɓe fof no gandi won fandare wonde hen nde ene ñaagui Allah towɗo yo Allah hokku en fandare wonde hen nde so hokki kadi enen kadi en pandin ɗum machallah rabbil alamin ko nodda ko ummi ko Sénégal to eɗen jettaɓe no fewi saabu lawol ngol no woɗɗi guila to taccude adde ha ga machallah ɗum hamɓe jallitima gari ha ɗo henne ɗum ɗo eɗen jettaɓe ne mbiɓe kadi bisimilla no fewi eɗen ñaagui Allah kadi yoɓe dutto kadi dow jaam ɓe tawata kadi wonɓe toon ɓe dow jaam amin joni noon machallah rabbil alamin mbeɗa yetta kadi no Souleymane ko kanko fonno haalde o wimi koye mawɗo wimi haal walla mbeɗa ñaagui Allah walle Allah teddinmo yo Allah teddimo no fewi yo Allah kala ko yiiɗi yo Allah waɗan ɗum kala ko yiiɗi ene moƴƴe makko yo Allah waɗan ɗum kala ko yiiɗi moƴƴani makko to Allah waɗan ɗum machallah mi weltima no fewi fina tawa eɗen gandi mawɗo toujours foti ko hokkede hunde ko foti hokkede ha timma ɗum waɗi cukalel fotani nantininede so mawɗo nantinnama cukalel fotani nantininede ko refti hen ko yidde wide tan ruttude teddugal e musidɓe hono jeeyɓe sababu o kala mo yettani sababu a yettude Allah sababu baɗɗo ha dentude nen ɗo e to e sababu kadi jikkimo jogui meɗen boɓe ndeɓe mbaɗi men pari ni wonde parrainage on affaire activité waɗowo eɗen belti hen kalde beltugol mawɓe e yiɓe haalde ɓe ene waɗi ɓe kaali foof to batte bismugol mi ruttotako hen to batte bismugol so woni wona yiɗɓe wonɓe ɗo e nder wuuro ngo walla aɗaɓe caggal leydi ndi ni e hoore muɗum ɗum mi ruttotako hen kono kaɗen tan ko jeeyi sababu hono gongol men ɗo e ngol hono activité oɗo mbatten o wiya wonde koko fina tawa meɗen so tawi wiyama fina tawa mbiyeten ko ndema awa e gaynaka so mbi ndema awa e gaynaka ene wayno foof ardi ɗum woni ko fina tawa meɗen ɗum woni ko jeeyi sababu gongol men ɗo e ngol eɗen jettuno mawɗo Iba jeede sababu o gargol men ɗo e ngol surtout wadde meɗen wadde yidde hollirde hono ko hunde e fina tawa meɗen o sen tawi mbiyen ndema ɗo gonɗen ɗo hannde on jii machallah ɗo gonɗen ɗo ko nokku baɗɗo fayida ene wayno hannde e systéme des Nations Unies ene jeeya e ko ɓuri huccinede hannde ko wiyete ko hannde ko la biodiversité ko wiyete ko hannde sato kotki
sato kotki sen tawi mbiyen l'environnement hande ene teya ene jeeya e gueɗe ɓurɗe dolnede e nder aduna o hande kala activité waɗa so tawi environnement yitaki hen hoore muɗum ene wayno au niveau des système des nations unies heewi ko ɗum heewi ko yoyede hay to batte ndema hande so ƴeewi ndema bio ka hande ɓuuri huccenede donc holko woni ɗum ko yidde hirjinde yimɓeɓe wonde neɗɗo kala ɗo woni ko ɗon wawata yitade hoore muɗum ko ɗon wawata développé hoore muɗum asli meɗen enen foof ɗo ko jatti to jaaɗen to mataw kay yaaɓe tan ene jiggoyo kono asli o tigi rigui ko ɗo yete ko ɗo woni jatti o tigi rigui donc wawata sona yimɓeɓe tiiɗe goto foof wawa tiiɗede fina tawa mum e nokku muɗum ɗo woni ɗo wawa ɗum ƴellidde wawa ɗum mawninde ɗum no eɗen jetta sababuji yiɗi mbaɗi sababuji ɗiɗi foof ha tawɗen ɗo e jiiɗa junnande feewno mbiɗo ni waktu on gaɗi men kono men ene gasa durtuɗen e haala ka so Allah jaaɓi wiide moon tan Allah jarama on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh oɗo Souleymane Thioub Dakar gueɗal ngal wallahi mo hantin sabu o yejjitani ko woni ko o yejjitani ɗo woni ɗo o yejjitani caggal makko amen ñaagui Allah tabaraka taala yo Allah junnu balɗe oɗo Ibrahima Diop garɗo ɗo mataw bisgako ko bak tan e waɗe kono noon kota ɗum aali geelel so ari wurani so yama bisimilla mataw ko bak tan e waɗe eɗen ñaagui Allah noon yo Allah junnan en ɗum ummiɓeɓe Sénégal ene woɗɗi noon kono noon ɓe muñi coonoɓe muñi guleeki haɓe gaari ɗo te andima ɗo ko sababu baɗɗo kadi yo Allah junnu ɗum eɗen ñaagui kadi en battani kadi no wuure ɗen ɓeydi en ustade enen kala e juuɗe yo Allah waɗan men moƴƴere Allah kala garnoɗon arde caɗele yo Allah feɓma ɗum kala garnoɗon wonde donkal yo Allah hokku ɗum kono rokka waaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe wuro aali geelel naaɓe bandiraɓe Mauritanie Sénégal min calmini on min juurima on min ñaagima on duwaw amin nelde on duwaw en jetti Allah noon no feewi en jettini kadi mana wuro aali naaɓe Allah alhamdulillahi rabbil alamin mi wonno neɗɗo ne wawi wuurde gurdam kewɗam taw mana rendani e bandu men neɗɗo ne wawi wuurde kadi gurdam kewɗam taw ne rende e bandu men komin mbawi wadde ɗo foof noon min jetta ɗum no woniraɓe amen e jinnaɓe amen saabu ko kamɓe min jiiya ɓe mbaɗa ɗum ko kamɓe jangguina men ɗum mi rutto gay seeɗa min kalanmi ɗo koye konngol HCSA heblo sukaɓe Afrique fedde nde ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamin ko hettinade e nder jogli aduna he fedde nogas e jeegom leydi Mauritanie hande ko enen Allah waɗi gardiɗo toon e nde ɗo fedde eɗen gardi noon e sedde meɗen ummiɓe Sénégal e Mauritanie sinno wonano no wayni ko kamɓe poti haalde kono noon ɓe jerƴi kam e haalde nde enen ɗamini maɗi kaal janggo ñalawma so Allah yaniri subhanahu wa taala inchallah so ɗum ɗen ni mi weltima no feewi mi wetti Allah kadi no feewi bandiraɓe wuro aali geelel eywa hoɓɓe men ummiɓe Sénégal ceerno Abdallahi Sarr e présente mon e maɓɓe no fotiri foof mbeɗandi tawone famɗi seeɗa e ceerno Amadou Moussa Anne ceerno Abdallahi Anne e ceerno Diop kamɓe foof koɓe liggotoɓe téléji goto e maɓɓe foof ko goppuɗo haaju muɗum ari hawrude men teele ko yarliti hen e doole muɗum ay goto e meɗen waɗanani goto e maɓɓe hunde saabu Allah ɓe gardi ɗum ngal teddugal yo Allah yoɓɓe moƴƴere kono noonne kadi ummiɓe Mauritanie ɓe e gardugol Hamme Sall mo ganduɗa wona hande woni goho muɗum ɗo wuuro aali neɗɗo moƴƴo tedduɗo mo ganduɗa kala ko weeli amen ne weelimo kala komin jiiɗi mbo yiiɗi ɗum noon amin jetta Hamme Sall mo ganduɗa e wondude Abdoulaye Salli Diallo ko kanko woni président HCSA section Mauritanie kanko woni ɗum e wondude Raki Bocar Ba bandiraɗo debbo tedduɗo kanko woni mana toppitiɗo jokkodiral caggal leydi e nder leydi he fodde faate HCSA e wondude musidɗo men Ibrahima Ba kañumne kadi ko cukku makko on jiiɗan ɗo ɗeɗo nate garɗude ɗeɗo foof ɓe bindi ɗi ko ɗo musidɗo biyeteɗo Ibrahima Ba ko kanko golli ɗum ɗum noon ko neɗɗo mo ganduɗa kadi en ngala joddum kadi waɗi ɗum ko saabu Allah e ko waɗi waɗirde ni tan ne wonno wonɓe to won wonɓe ga fof ko yiiɗi wallidirde kadi enen gandi tawone faayi
bandiraɓe min jetti kadi mi haali Rakiba o wi yom haal Rakiba no Tijani an wiyanno ni wonki yata jomum tawaka Rakiba ko banam debbo tigi rigi machallah Samba jarama ko haɗini haalde Samba Pam noon Samba Pam woni ni min woni Samba Pam mbeɗa yetto noon no Ibrahima Diop wini Souleymane Thioub oɗo jooɗi eywa ko waɗi mi yiide mbeɗa yetta mbeɗa settina moon onon wurade naaɓe ne gasa wonde kon gandani hen heɓle sukaɓe Afrique récépissé o yalti ke indam leydi Mauritanie fof no didiri hettini ɗum yalti fadde joni duuɓi 4 sababu yaltude nde ko kanko Souleymane Thioub oɗo dariɗo seram ɗum ɗon noon mi haalino ɗum ko adi hande kadi kadi mami haaltu ɗum hande taw ɗum dañi fartan haalde ɗum ɗo mi ubbota on nema ko heewi ene haale ko heewi ene daƴƴe kono noon cettoɗon ɗum gandon ɗum yo Allah yombo moƴƴere nde wonno nde wawno haalede o wasa darade hen kono mi haalamo fayi balɗe 3 ñande keɓamme récépissé o ñande hen eɗen mbaɗi ñalande wande hono ni ɗo e wuuro Aali Geelel ko nden noddani ministre toon ministére noddi min ɗo wi kam janggo yoma ara récépissé yalti ɗum noon ko ceerno Souleymane Thioub oɗo dariɗo junggam nana kanko golli ɗum yo Allah yombo moƴƴere onon kadi yimɓe heɓle sukaɓe Afrique ɓe gandano ɗum fe gandon ɗum woni oɗo eywa kettuɗo ga wonne o wini Ibrahima Diop ko mo lomti o docteur Oumar Diop mo ganduɗa kadi darde muɗum ene setta hen no fewi yo Allah yombo moƴƴere ɗum noon mi raɓɓiɗino tan ceerno Souleymane a jarama yo Allah yombo moƴƴere mbeɗa ñagorno Allah dañde oɗo ñalawma ruttude wurade naɗe teddugal Allah rokki kam ɗum ko ɗum tan wonno fandare nde ko heddi ko ñalawma janggo ma hase sa haalan moon holko woni golle mumen inchallahu rabbi musidɓe tedduɓe wuro Aali Geelel walla mbiyen so en tumnima e oɗo henna tableau mo laraten ɗo henna mbiyen jaltaɗe tufde wuro Aali Geelel saabu so tawi en mbi noon addi men ɗo henna ko kikiiɗe hiirde jamma mawɗo belɗo mo fulɓe beltotono e kala sahaa ɗum woni jamma pekan walla ni mbiyen ko fate bange wurtinde cuballagu taw kadi ma yaaro beele sukaɓe men ganda ko joguiɗen ko ala ko ɓurɗum ngarɗude nde tawno ko needi oldi woni hen ko wona ɗum ko eɗen garta seeɗa e oɗo nokku mo gonɗen mawɗo men musidɗo men ceerno Souleymane haali joni joni aduna kala woni hande koye haɓade ko fate yooro ɗo ɗo gonɗen noon eɗen gandi yooro ala ɗo en tinani ɗon guleki en tinani ɗo hena nangue saabi ɗum ko leɗɗe baɗaɗe ɗo hena ɗe so tawi yimɓeɓe fof ñembi ko wayni henna joni joni ceertene caɗele mboɗo heewide kala saha ngoɗo henna maayo ngo kufɗen Fuuta worɓe e Fuuta rewo so tawi ko leƴƴi goɗɗi konnoɗo ko wona enen joni joni wonta aljanna deke so tawi ɗeɗo henne gueɗe ne mbaɗe ñamde ne dañe hen ɓuuɓol ne dañe hen kene ɓene donka nadde emen joni joni keɓen cellal ko lekki tan wawi wurude en min de jiimi ɗum de min kala mi gasi weltade hade mi yiide ko heddi ko ɗum noon wuro Aali Geelel ɗum ɗo henno yoni wonande amen minen ñeentinorgal faade mon ɗo tan hayso haali ɗo somin kooti min jooɗima e téléji ɗimin kuufi ɗi ko wayno haalirde Walfadjiri walla ko mbiyeten radio piindi radio e ko fate banggue radio ji e téléji goɗɗi TFM nanɗo e hoore mum ko wona ɗum ko kadi radio ji men e téléji men Mauritanie nanɗo fof ma yaltoyi aduna o kala yiya ha fawa hen jiiɗi mum anda wona kecce woni ɗo e wuuro Aali Geelel ɗum noon ɓaydi koko yiiri mi rokka musidɗo moon Amadou Moussa Anne hade men artoyde hen ñalawma janggo garten ko saabi gandudiral men e musidɗo men ceerno Boubacar Gaye saabu ko haali ɗo ko fof so tawi haali en potano suurde konngol saabu ala ko ɓeyduɗen hen kono ko teddungal ɓaɗa en dokkama fulɓe mbi teddungal dasetake rondete kaldawo e mono ko musidɗo mon ne wiye Amadou Moussa Anne wayni ko toon to Dakar lamorgo leydi Sénégal e saktirde ne wiye piindi radio e piindi TV to banggue télévision ko adi foof en garani ɗo ngam wutte jaydiyanke o
ɗum il faut paamin ɗum so en duttinima taari hakkude men e ceerno Boubacar Gaye wonandemi min ko hande woni goo to guita min nde laaɓɗo nayyi nde tawno min gandodiri ko tolni e duuɓi 6 e nder dingiral ni wiye weltare ɓiɓɓe fulɓe e ndeɗo fedde witende fedde heblo sukaɓe Afrique nde ganduɗon ko hande woni goo ko guite amin ne labda nayyi nani subaka toon to Rosso Mauritanie wona nimsa ko teddungal wona nimsa ko jokkere en ɗam wona nimsa ko gandal e yankinare makko e lesɗe hinde hoore makko garda fof yaɓa e dow makko tawi koye mbaadi needi e neware makko Gaye an min garani ɗo noon no mbimi ni pour wonde jaydiyankoɓe kono noon so tawi a yeehi guerre alay saago nawa armé maɗa ɓe hen mbi joguitaji amen ko micro ji e caméra ji alay saago wona seedantagal waɗa ko wiyete ko trace min gani ɗo e wuro aali geelel ñande naggam ko ɗum kewno ɗo hol kewnuɗo kewni ko wuro aali geelel naaɓe e teddungal ngal waɗi kanko ceerno Boubacar Gaye o ardini ɗum fedde heblo sukaɓe Afrique yettude on e jarnude on e yonede kadi jaɓɓugal mon naane min ɓami yaade nokkuji fof pour waɗoyde reportage walla bismede hono ni kono min meeɗa dañde hono ngal ɗo jaɓɓugal min meeɗa dañde hono ngal ɗo teddungal weltare nde noon ina yona maayowo yoni min minen min beltima kadi ɗo tan min daɗɗikinto so Allah jaaɓi programme o ma jokku minen e mon gondi ha ɗo nde ɗum gasi fof so Allah lamɗo jaaɓi Allah jarama on jarama musidɓe tedduɓe eɗen tawe ɗo hen ha hande e cuuɗi men wuro aali geelel eɗen gandi oɗo kikiɗe hande ko kikiɗe belɗo ko kikiɗe jirwuɗo ko kikiɗe belɗo farnorade nde tawno ala ko ɓuuri culture welde woni fina tawa men guila min gari ɗo hen ha hande ɓiɓɓe wuuro ngo kala nana jalti mbaɗi jaɓɓule payidinde oɗo kikiɗe hande ko kikiɗe cuballagu so tawi on laari caggalam ɗo hen mo on jikkaɗo hen laana peŋaka fewnaka ara rayuji kala nan ɗo henna bandiraɓe rewɓe nana gama yimɓeɓe nana ñanti moni kala nana welti en mbawa dañde ko ɓuuri ɗum ɗo henna fina tawa poɗɗen ko wuurde ɗum poɗɗen ko farnorade ɗum poɗɗen ko yidde ɗum ha natta e ɓerde men sohna Asmaw holko mbiyata oɗo kikiɗe hande mo gonɗen ɗo e wuuro men aali geelel Allah jarama a jarama hono Sar Abdoullaye Sarr oɗo kikiɗe ko kikiɗe belɗo walla ni mi wiya guila ñalawma ko ñalawma belɗo arde meɗen jaɓɓerɗen hono ni enen kono arde kadi hande en jii ɗo joni fijirde nana feŋa kono ko addi fijirde nde ko golle en jii gummiɗen ko toon to jardin en gandi kam wuuro aali geelel naaɓe ko dariɓe darde lang wonnoɓe paami tigui aduna o hande ko eroto ko woni hande wonde leyɗele ɓamtiɗe ɗe foof ɓamtori ko awo e ndema e gaynaka kamɓe kam en jetti Allah en gandi kamɓe ɓe paami ko eroten ko kalete ñere foof e ko haalete ko foof wadde kadi so ɗum ɗo ari tawi hen en gari hande ɗo eɗen ɗo tawe e tufde wonde eɗen gone fifire wadde ko fina tawa ha tingti noon e hinde wiyetede subalɓe e nder hinde fulɓe wadde ko weltare ɗum noon ko weltare guila garɗen kadi ko weltare nde ko jokkude kono noon ko fijirde fina tawa yaadude e gollal a jarama façon no wayni mi meeɗa yiide ko wayni kono kam mbeɗa andi taw wiyete ko fina tawa kam waɗama ɗo hande wuuro aali geelel kono amen jetta noon kam machallah e dendagal ko fate diɗɗal suudu men foof amen jettaɓe ɓe jettanaɓe Allah ɓe jetta kadi heble sukaɓe Afrique e wuuro aali geelel naɓe foof machallah yo Allah yoɓ moƴƴere dental subalɓe laaɗe ɗe foof laana fof jogui équipe gardiɗo ɗum mbiɗa sikki so tawi wawino e mi anda ha ƴeewa tan kono ɓuranno kam so tawi wawanoma goore mabɓe ko mbawa rendem kamɓe équipe bisimilla soɓe gari aɓe keeƴi ɗo hen bisimilla no fewi Abdoulaye Sally Sall aɗa tawe ɗo hen e wuuro aali geelel hande nawirayi wuuro aali geelel e lorde leɗɗe wuuro aali geelel e wadde leɗɗe ɓesnoje wuuro aali geelel e fina tawa saabu ko jiiɗen ɗo hen hande ko hunde wande fayida ɗum jeeyi sawa président suudu men sage docteur Abdourahmane Kane mbiɗen mo eɗen gara ga hen to wuuro aali geelel o wi ɗum ɗo hen mboɗo yaadi hen tene kadi ko ɗum woni ko jiɗmi holno jiiruɗa oɗo kikiɗe hande baɗɗo fayida guila jaɓɓugal ngal ha yettoɗo kikiɗe mo gonɗen Abdoulaye Sally Diallo moni kala ne hettom alhamdoulillahi rabbil alamin jettojo gojini Allah kanƴuɗo yettede mo ganduɗa kam dañde yettede ganduɗa ko rokka jaare haɗa jaare kono duwonima denndangal bandiraɓe aali geelel naaɓe e kuuɓal guele ganduɗa fami mawɗo wuuro ngo hay sernaɓe wuuro ngo hay jinaɓe wuuro ngo ka fof e beltanima Allah beltanimamaɓe nde wonnon Abdoulaye Sarr fuu tan kala ko jiɗɗa fof dokkami aduna sa yanima o yiyanima
sa teddani teddinanima so gonga ɓe teddini en guila en cuwa yettade wuuro ngo ɓe mbaɗi motoji mabɓe e sartaji mabɓe ɓe gaari ɓe terti en gam hollude wonno tigui rigui jaati eɓe teddini eɓe jii en fodde koɓe jii en ko eɓe teddini en ko enen kadi en teddiniɓe hen kadi en jii guila yimɓe jidde faade joni yimɓe jooɗaki gam golle pottamel ame payidude ganda fami tawaji ɗo hen e nder wuuro aali guelel guila garɗen en ceerani yiide gueɗe mbaɗaɗe ɗo juɓɓude baɗɗe fayida holko garantamin hen ceerno hande mbiyeten tan ko alhamdoulillahi rabbil alamina Allah jettoɗe godini ilallahu taala towɗo en jetti Allah nde hokki meɗen jeyɗen e ngolɗo leñol fulɓe leñol jinngol hoore mum kabtorogol ngam godal mum e windere nde ngam godal mum e aduna o nde Allah rokki ɗum kadi sagataɓe susɓe sasɓe yejjitɓe pittali muɗumen waɓe no moɗon goppi jawɗele goppi foof darani pinal maggal gam ubbidde hollirde aduna o wonde godal fulɓe e nder windere nde kono kadi en jetti Allah lawol gongol dokkuɗo men oɗo jiyaɗo Allah pamɗo diine e pinal yadara pamɗo ko anduɓe men ko Cheikh Oumar en komtuno ko waliyaɓe meɗen mawɓe mbaɗatno leñol ngol ko majjara mayara ko umminoɓe ɗum ko findinoɓe ɗum nde jonti janggude janggi nde jonti wittude bitti kono kadi nde jonti daranade leñol mumen darani hono ceerno men ceerno Boubacar Gaye andi jeeyede e wuuro e jibinede e wuuro wona gotum oɗo ko jeeyade e wuuro kadi ko fierté kala ɓi pullo ɗo to wuuro mabɓe to guure goɗɗe ko dendinɗo pulagu ko jonnuɗo almudagu o rutti kadi o yonni pinal o holli kadi ko pinal e gandal yadata kadi o holli pinal fulɓe e diine l'islam yadata donc eɗen jetta Allah eɗen duwono wuuro aali guelel fof yo Allah ɓamtuɓe yo Allah nawruɓe yeeso kono maayo wona keerol Mauritanie e Sénégal jiidi yumma jiidi baaba enen ken gotum hande ƴeew Mauritanie nani Sénégal nani fongo moni kala enen daara fo heewi yimɓe machallah ɗum ɗo foof ko pinal wawi wadde ɗum wadde eɗen kolla aduna o eɗen kolla occidental o wonde jaam wawa arde gaga pinal Afrique wawa ƴellitade gaga pine mum Afrique jaam wawa hejje hen gaga pinal ƴeew hande hay goto anda goɗɗo ko jiidi safalɓe nanɗo jolfuɓe nanɗo sarakulleɓe nanɗo womarankoɓe nanɗo laamu ngu nanɗo ɓe gonnani e laamu nanɗo kono kamɓe fof ɓe nendi ɓe jiidi yumma e baaba kamɓe fof ko inde wotere inde wuuro aali guelel holko waɗi ɗum ko pinal holko waɗi ɗum ko média hande ne jogui doole e nder aduna o média tan hande ko ganduɗa kaala konngol aduna o fof tina woni misil ɓurɗo bonde aduna onon noon nde keɓɗon ɗum ganduɗon holko woni nafoore muɗum pewnuɗon cinkuɗon jonnirɗon kadi leƴƴi ɗi fof kono ƴellitɗon hen Afrique donc mbiɗen heblo sukaɓe Afrique en goppani hay goto donc nden fedde ko fedde mawde fedde nde ganduɗa arde yoltude ɓesgu Afrique fof wallude ɗum pine mum e gande muɗum so tawi on déplacima warñede mon tampere mon wona jawdi wona haydara ko arde tan ƴewde holno ñiɓiri ɗo eten e reedu Fouta yettere Allah e nelaɗo mum yo Allah junnu balɗe mon yo Allah nawru téléji ɗi e radio ji ɗi fof yeeso kon tinniɓe kon dariɓe kon walloɓe pinal hande Baba Mal nana Zénith France onon oɗon ɗo eten goɗɗo nanto ɗum ɗo so rendi tan ko ƴellitade Afrique mawde ko richesse mawɗo yo Allah ƴellita ɗum ha yaara yeeso sagal ngal mbaɗɗa holno ɗum ardema haade ɗo gueɗe mbawɗa ɗum hande assalamu aleykum warahmatullah wabarakatuh Seydi Sarr ceerno Abdoulaye Sarr no mbiɗa ni duuɓi jeeɗiɗi walla kalde WhatsApp jeeni tan ko Allah halla ande haaji yen jeeyodir ɗum fof ko sababude musidɗo woni ceerno men ceerno Boubacar Gaye kañum woni sababu noon ko ceerno men ceerno Boubacar Gaye Allah waɗi inchallah organisé oɗo ndeɗo ñalɗe ɗiɗi te ñalɗi pinal e teddugal e fate leñol fulagu teddini pulago cuɓol laago jon noon ceerno Boubacar Gueye no waɗɗen hen garɗen hen kono jiiɗen ko machallah ko ñalɗe pinal ñalɗe wala ko foti wonde e bandiraɓe fof machallah beltima hen gaari hen minen koyemen beltima hen no fewi ɗon no ko wayni weeɓani kadi gara kadi nder ko ndeɗo teddinɗa hen kadi jeeya hen ko pulago no yooɗi tan jiiɗa won fof no wawi no yooɗi ewa joni ko weltade tan ko weltama onon kadi ummiɓe guila Sénégal ɓe e oppo haajuji hammuji gaari tawtede ndeɗo ñalɗi fof ko wonon kadi ko duwanteɓe Allah jarama on jarama yallah machallah alhamdulillahi rabbil alamin kami jibnande wuuro ngo ko hen jeeyami hunde no fewi no yuɓɓi machallah alhamdulillahi rabbil alamin on dañi hewde famde fo yetto Allah amen jetta Allah amen jetta yimmiraɓe babiraɓe machallah hunde yooɗi fewi
garangal yimɓe ɓe kursilaɗe ɗe fof sona weltade min mbawa haalde somin kaali tan wodata kamin kalani machallah min belti noon ha ɓurti ha ɗon wawi hadde machallah. holno jiiruɗa so tawi yimɓeɓe guuri ɗum ɗo henna taw wona tan e kala hitande waɗe fina tawa? wallahi ne woodi ɗum ɗo fina tawa ne weeli tan fina tawa ne weeli à chaque fois eɗen mbaɗa ɗum ne weeli ha maayi wiye aha wurkare nde ha hande aada nden ha hande en kaddara ɗum ne weeli ha maayi machallah. min mbiyetemi ko Aydi Thioub mbiyetemi ko Aydi Thioub mais ko ɓornimi ko ɗo e ko tina tawa min tawini mawɓe men ne ɓorno ɗum no yooɗi minen ɗum tagi men ɓorno ɗum. musidɓe tedduɓe ko mbimi on jillaɗe ɗe nani ko dando woni ɗo henna ko jaltaɓe maayo woni ɗo henna ɗum ɗo henna woni ñalɗi fina tawa baɗaɗi ɗo henna e wuro aali geelela en ji worɓe subalɓe nan toon jooɗi heddiɓe nana gara laaɗɗe ne cinka ha yooɗi ne waɗa drapeau ji Sénégal ne waɗa drapeau Mauritanie ene yuɓɓina ha yooɗi ŋoreɗe nana keewi yimɓe kala ha yeewi ha yeewi ha yeewi musidɓe tedduɓe ko hunde wande fayida ko hunde nde heewani yiyede ko hunde weɓani yiyede kono kadi ko hunde saftude wadde e nder rendo meɗen cubballagu noon so tawi noddama daren ngoɗo henna maayo wona kecci woni ɗo henna o to banggue heewi o ga banggue heewi kono kadi fina tawa o yuɓɓinama musidɓe tedduɓe eɗen mbiya tan tinnoɗen e fina tawa men woto holmoje malisajo subalmi nandi malisajo ko boni alayma ko gabi jenga ko maja mbade jirili holmoje malisajo subalmi nandi malisajo ɓurɗo wadde fomi ala on neli kaalo tori wura ali lele tori wura ali lele ko boni alayma tori wura ali lele ko yettude Allah ina la ɗum tan e julde Mouhamadou ya Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ko weltare tan kadi e ñalawma hande cuɓoloji o machallah min belti hen ko président gomu pinal Salihel haaldere mon ɗo ɓurɗo andirede Madina Rama debbo mo lobbude Ibrahima Ly walla debbo mo ɓoggue dow jeeri ɗum noon mi salmini foof mi juurima machallah ñalawma kadi waɗi réussir kadi min beltima ɓe ko ten wi yara malade kay wondan yara malade kay tikka gaɓi ñeega mañi mbaɗa jiriri hen ɗum ko musidɗo mabɓe gawlo mabɓe haaldata mabɓe ɗo amin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah ɓurtide en juula naral makko tedduɗo mbiyetemi ko Amadou Baba Mama Racine Sambo jettirami ko yagga komin mboyanaji koni koɗo wiyete ceelaw rew sen mbi cubalako ina heewi fannuji saabu awoɓe nin ɗo hewɓe ina initiro cubalako taw gona subalɓe kono ɓaade gawo tan sa yi neɗɗo no o e banggue jogirano mbiya yo cuballo toftan hen kono gawo wiyete minen min pinike maaya min ngala meccal gongal ko wona cubalako noon ko awa gubbi ina ngoodi dolingaji ina ngoodi sableji ina ngoodi ina wawi aw heddingo noon serindingo ɓe mbi ko wayno suukaji en ko wayno mbaaluji en kono wedde e goɗɗum e goɗɗum kono ɓuri ko tidde tan cubalako ko gubbol dolingue sabal ɗum woni cubalako kadi ina woodi hen tan ummi hen jibina ɗum gandi ganda goɗɗum gila ganda hay hunde sona aw ganda hay hunde sona maaya ganda hay hunde sona laana ina wayno ɗum woni hoore cubalako soɓe faami jiɗɗa ko namnade kadi so tawi wona hon noon kadi enen mbawi jokkude eyyi kanjum wasa majjuru ene saɗi tagui ɗum ko wonno hanki ko natti wodde hanki wonno ko liɗɗi ha keewi gawɗo fof ne hirto hen ene daña hirande kono sa jaggui meccal accima tan ɓooya accat ɗum jiiloɗa goɗɗum saabu sa awi a dañani a balɗe 4 5 barmin hippi a woppat jiiloɗa goɗɗum ɗum tagui noon minen kam mawɓe subalɓe min mbiyata amin kuuli so yaha juuri ene wawi ɗum majja tawi kay Allah heɓɓitaki men
wonno ko natti wodde sabu ngoɗo maayi hannde so tawi a weddimo sableji 5 jeegom a fii gubbol piyanen 5 jeegom a ronki cakkude so ɓooyi a yiiloto goɗɗum eyyi ene heewi ko wiya heen ɓuri ko kam mawnu uddoji uddu waɗango joni uddu waɗango joni ko haɗi men ko ilam ɗum haɗi men liɓi ummotono ko woɗɗi ene ara ene jibina ene ara ene jibina ha yetto men kono so tawi ummotono ɗi jibinto jibinani arani ko wonno ko tan woodi so ɓoyi gasat so gasi noon en memboto eyyi ɗum kam ene jiiya ko haɗi men liɗɗi so ɗum ɓenni ina waɗi kadi façon awa hay so tawi liɗɗi godani gon awa kadi bonani hen ina woodi garaji mbiyeteɗo cas taw ko itere ko ni ɓeɗon natta ko jibina hande so naati hen mayat tawi noon sukaɓe ngala so ɓoyi mawɓe godata ɓe ɓuridiri ene waɗi hen ɓe ɓamti payi dow ene waɗi hen ɓe o haaldi ɗemgal ɓe waɗi hen ɓe ganduɗa o haaldani men ko heewi tan o adde mumen enen kadi koye men ko noon mbaɗen enen joddiɓe ɗo ɓe en potani sifaji guila e gurdam en potani sifaji guila Allah noon wi saɗa yiiɗi andude hol ɓurɗoma yam Allah wi inna akramakum indallahi atqakum Allah wi kala mon jiɗɗo andude kañum ɓuuri e yam kala ɓurɗo mon hulde Allah ko on ɓuuri ɓatade Allah joni noon beele ko ɗum baddaten wala ɗum baddaten holko baddaten ɗum min kalowo e an keɗiɗo foof ndeyngol ɗo konngol moƴƴere so ari noon goto fof yo eta yiilade e moƴƴere nde beele heeɓa hen moƴƴere so bonande ari goto fof yo dog bonande nde woto heɓde bonande nde wonno annabi sallallahu alaihi wasallam kadi wi o wi fitini koko ɗaani yo kudde Allah wone on pindinde fitin wadde noon ɗum ɗo fof ko enen kalde kala ko Allah neli nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi Jibril ya wini nelaɗo wini ko enen kalete enen ɓeɗo fof ala emen jiiɗo nelaɗo e gas kono en jaaɓi nelaɗo en gongdini nelaɗo enen ken julɓe tinodiren hen heble sukaɓe Afrique on jarama en jii golle ɗe fof ceerno Saydou anne kadi a jarama kay heble sukaɓe Afrique jeeyɗa heble sukaɓe Afrique noon ko hebla wiya ko woni hebla on jiiyamon golla ɗum nini hebla ko woni mana jangde neɗɗo ene wawi jangude taw heblani neɗɗo ene wawi jangude taw anda ko woni hebla neɗɗo en janggo qur'ana gasna reena taw wawa heblude haydara heblo noon kañum koko ƴettike sukaɓe duuɓi 7 fayi yeeso ɗum kam famdani ɗo hande wuuro aali geelel tinnodiren hen battodiren hen hakkillaji no fewi wajiɓe ɓe ko yiɗɓe hirdude umminiɓe Sénégal Mauritanie banggueji ɗi fof ko ɗum ɗo ɓe garde men ha yettima ɗo en ngala jobdi noon ndi mbawɗen yobdeɓe kono Allah subhanahu wa taala ne jogui jobdi eɗen gandi kam ɓe mbaɗini en ɗo ko weeɓani enen wuuro aali geelel enen fof eɗen gandi ɗum noɓe gardi en ganda noɓe jettiri en ganda to banggue doole ko joguinoɗen mbawɗen tan ko jaɓɓadeɓe e teddindeɓe kono eɗen gandi kam déplacement mabɓe wona ko famɗi hay so ɓe gardani kalis koɓe gaddi ko ɓuuri kalis caméra ji ɗiɗo hande film uji yimɓe ɗiɗo média ji aduna Allah foof hande tini ɗum tene eɗen gandi so neɗɗo déplacé télé tan e air goto ko joɓata ko hay goto anda no foti enen déplace ɗen télé ji déplace ɗen radio ji fodde balɗe 2 e wuuro aali geelel beele eɗen jogui jobdi mum en ngala yo Allah yoɓon moƴƴere on kolli teddugal noon min hooram mbeɗa andi teddugal am e moɗon wona hande fuɗɗi duuɓi 6 hakkude meɗen en jaadi Mali en jaadi Kidir en jaadi Kayhayɗ en jaadi Babaɓe en jaadi Dakar foof enen jaadi kadi ko ni tan wayanno ala hen foof ko ganduɗa goote mum ko jaranani hen wonko neɗɗo sikkata ene famɗi taw famɗani wonko sikkata mawnani taw ne mawni mbeɗa andi kam wuuro aali geelel on ko Allah tottiɓe wadi ñalawma hande o kono noon oɗo ñalawma kadi ene jeeya hen ñalawma mo ganduɗa hande réseau sociaux hande ko wiite WhatsApp ko wiite internet ɓeɗo jooɗiɓe ɗo ko yimɓe mawɓe wona yimɓe tokosɓe wona ɓe jooɗi kadi mbeɗa haala ɗum wallahi Allah woni seede ɓeɗo hande won jiiɗotoɗo joddade e mabɓe wona ko weeɓi min mbeɗa andi ɗum oɗo ceerno Sarr oɗo ceerno Amadou Moussa an oɗon gandi télé fulɓe onon gandi radio fulɓe onon gandi radio Taccan onon gandi Walf Fadjiri ko kamɓe goni toon joguiɓe programme muɗum kamɓe goni yewtoɓe toon
ɗum ɗo jangga walla ɓaawo jangga son keɗima ɗum walla jeeɓi téléji mon jii hen wuuro aali guelel hande won heeɗiɓe ɗum hande oɗo 6 heures so yoni uddite télé wal fajiri jiɗɗo fof yo uddite ƴeewa ko kalami ko mon gandu beele ko kamɓe goni ɗo walla wona kamɓe inchallah dimanche garowo kadi guddite télé wal fajiri walla jaggon pindi tv walla pindi télé ƴeeworon jiiti moɗon ko kalami ko beele ko gonga walla wona gonga TFM nen ɗo woni mana layan ko wona ko ɗum radio Mauritanie walla télé monon wiyatno Rakiba walla Aydes wi ɗum ɗon kadi haalinde ne wawa mi wonno mi wawa français ko pulaar tan mbawmi walla arab ɗum waɗi mi wawa reftude wone elli ɗum noon yo Allah walle en ƴim jeeɓe ɗum mon jii ɗum wuraari guelel yo Allah yoɓon moƴƴere wuraari guelel yo Allah yalta woni hoore ana yalti ko adi hande saabu gollendiri e World Vision fedde ha sisaɓe sukaaɓe Afrique sengo Mauritanie e gardugol ceerno Bouba Gaye tabarakallah guila ganduɗa fedde nde sosa hitaye ujunaje ɗiɗi e sappo e joyyi hawruno ko ñande sappo e goho lewru décembre Mauritanie adi jooɗade ɗo e nder leydi Mauritanie ɗo wiyete Nouakchott e Nouadhibou jonde ɗi ko ɗiɗi gonno hawruno ko ñande jeegom lewru août hitaye ujunaje ɗiɗi e sappo e jeegom guila nden ceerno Bouba Gaye ne jaggi nde ɗo fedde ha timmi ene waɗi hen gollal payodingal ene ardi gaddugol pewgol gaddugol joɗgol kadi tigui rigui ala fof ɗo nawani fedde nde ha yettima ɗo e wuuro makko ɗo yidde haaji tigui rigui jaati tene kalɗo min jaano min dañi toon manore timmude hono nde ɗo manore no min dañi ɗo e wuuro aali guelel nde wonnon heewiɗo neɗɗo noddi yimɓe nooti taw sa noddi wuuro ma nootatake kanko noon o noddi banggueji goɗɗi o nootama o noddi wuuro makko o nootama wadde kanko fotir noon tigui rigui jaati fedde ha sisaɓe sukaɓe Afrique gonɗo sababu ɗum tafa ko ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr mo Allah moƴƴini gurdam mum moƴƴini needi mum teddugal mum miiji ngoɗo miiju faabi bandiraɓe leñol ngol ittuɗo men e majjere human binnawgo e basal gonal ngal tigui rigui jaati nde wono so tawi yimɓe gondiri fijirle wara suuri ene gonde dente WhatsApp ɗo wiyete wonde bonni kono sikki ala wona ɗo banggue amen ga minen ga de min peewi saabu min daɗi e bone basal e bone majjere human binnago tigui rigui wadde ko ngal ɗon daɗal e kisal min gaddani wuuri aali guelel naaɓe kadi min tawi ɗo hono ko wayi noon saabu so tawi en ƴeewi to gonɗen ɗo ko kisal e daɗal fulɓe nde won noon so tawi a wi Fuuta mbira ko ndema e awo e jangde tigui rigui han hannirta ni wadde foof non ɗo en hawre wuuri aali guelel wadde so tawi fedde hase sa darima ari ɗo henna tawi ɗo ɗeɗo golle wiyete ko yande hawre e tellare ko jinmi wiide e fedde heblo sukaɓe Afrique e mbaadi kuuɓal e ko jimmi wiide e fedde heblo sukaɓe Afrique e mbaadi keeridi mayen gar hen joni kono gadortoɗen ko mbaadi keeridi ndi so tawino ko ɗum doggol walla ko mbiyata ko course woni dandu mbiyeten ko Mauritanie nawiray holko saabi Mauritanie nawiray gila 2015 ha 2022 sa daari ko duuɓi jeeɗiɗi nde ɗum fuɗɗi nde ɓe ene hen ngala hen paami paamani tawi Mauritanie naati hen ko adi ene faame tawi Mauritanie jaaɓi ko adi ene jaaɓe tawi Mauritanie ummima ko adi ene umme wadde so tawino ko dandu mbiten kamɓe goni numéro 1 section Nouadhibou wonko waɗi section Nouakchott wonko waɗi babaɓe wonko waɗi jowol Kayhayli Mbagn dendagal section ngaji Mauritanie ɗi kala goto hen foof wonko waɗi Kayhayli tigui wadde so en mbi Mauritanie nawirayi en juumani ko fawɗen hen yitere oyi tembere lettere o ujunere mbuɗu Bilal Mamoudou oyi tembere lettere o ujunnaji ɗiɗi on kalanno ko gumɗo toto gooli cubbu lettere o ujunnaji ɗiɗi Seynabou Cubbu waɗi tembere lettere o ujunere mbuɗu
mayra bere waɗi tembere letero temedde joyi gorko toroɗo mo wojjani boɗoyol puyɗo fuu to ñalla wojju tan so hiri walla ruɓande kake bandu men so neɗɗo towama towani ko towɗum o woni mo towani jiimaji ndiyam mi am lammata woni Moussa Thioub noddirteɗo Basiru Noto o wi ujunnaji sappo tembere lettere o barigal monti Demba Thioub ujunere mbuɗu tembere lettere o Amnar Saydou temedde jeegom tembere lettere o Souleymani Thioub artiri 152 300 ancienne monnaie et temedde ɗiɗi CFA wonti 154 300 temedere e capanɗe joyi e nayyi e temedde tati mbuuɗu kelle mo dow e Souleymani Thioub ɗum noon o dimi koddo mo towani Souleymani Thioub garne wuro aali geelel Mamadou aali geelel idi woni leleyo woraɗane jaltade jofani woro hirani jaltade jengal deferi walla gannoɗo fira Hammadi Ramata Hammadi Assela wamidin jibeyri ndo ko tegu jeli ndere Amadou Mar Baydi Kumba Daari Galo Halimata Kumba Boubou Racine Aliyero Sambougar Mani Helle Boubou Tolim Diam gongo aɗa teloro maayo Allah yamundura annabi Allah yamundura Allah ko dokko annabi ko dañowo jiifi jaafa farfare dunduga yaajana min de komin total mangal mi wara tewmi jasa watede debbo nato ngalam wiye Mali daw waadi mi dawde ngadi momi dañde dañal ko gendam basal ko e sam mo dañi yomi dañ mo dañani yomi dañ mi rokkoroɓe dañani ya tartakum martakum tartu ko ndiyam martu ko jaywol mi disi Allah gorgo makka fine juule salmine duye jaabe da henno gella yaari amidin ngari haram sari buri goru mo daaka ko wawde weli ko wawde gollade wawde buri suukara welde ngare ceede kala sed labani aliyo yo tamuda ko juda yole ngari gay semti babu dani laji sa Allah ngara sa annabi kota ko gam ko gogi Allah ko babal bin di pirade moja di nyaya ko ne woy aliyo yo dabi kon jema e ngol jammaji kewi le mataka woro nyaldi buri baade liwel bolu wel nyani wurali geelel jammaje ne kewi mataka liwel bolu mel jammo ne jenga hiriyo jammo ne hira wara lele wara dane jaltabi jofani hirani jaltabi jenga defere kono wala nyama samba dane ne ko lori non ma jafo do ya dabba mo samba samari buron bani musa walla biya jaw ka ide ngara beda ara potango renko nyamri mon koy buubi yalla itti nyamri mon watta e dungam min takko demba gay dundu wuttu coore jema yo do jew hay ngay dongo ko jema yo jew hay ngay dongo tigay defe jala yene modo falantake dani jema yo jew hay ngay dongo ele penda Moussa Boukari Diaw ele penda Moussa Boukari yeredim ele gay bolumbal tewi ari non bolumbal wi eliman malado bargel buudu nangi fude tina bargel basar di caggalam ine ana ine bune ko dilli kala Allah nang ko dilli gotte kala annabi Allah nang min ko emi dilli nango mala sada ila Allah taala watini jabbar koli jaw bugay jaw nanam jaw woni nyama woni tundu gutti darnayo mi maya jarnde latino gulali mullo ngare cede wur aali geelel ngari daddanno nyane konno yuye maya ngari daddanno de ngo maya am ngo malago moju ngoy men jol yo ngoyu latino gulali mullo hendu soyi mo lorde gala mo gordi godani aliyo dannama nyama tewdade to noro je gilele ciwel kale de pita min guyo be mi wade dande noro ala dogo tani mayli fiye jamni churu achirade de pita min guyo
so tawi ɗi ƴeeŋi mbiya tawle ñawle tawle ñawsima hotande kanŋe rawandu rew soyru lella maaru yoru jomum villa laaci arta lelo tigga dande dase kum mase kum yalla o dasanam mawɗon sakkana mi les koyɗam cakkitowo ala danole newri mum ayoyo konjol yongoyu moƴo bay buubu gefe jammaji mene wurani erini gale seydi gorel woñere wurani acciɗon amda gale seydi gorel kummi hummi aramani pullo julli mi humi toro takamo mi humi seyɗani takamo mi humi sagat dakotako mi humi diwo mo ƴiwata kadata kak mi makki mon ɗo boni wamulde dimmotako mayiɗo fofata sel benne mel benne cele koɓe kaali nanon ko kalmi son celani koɓe kaali nanɗon ko kalmi jinne mon nodda mon malaikaji mon jippono mon kere ɗon no jambe cakade kaali kiti koro kon ndombo hum najore hum jinni hum mi humima humtatako ha abada ha abida komi mbarodi mawni mi sonnimaɗa jaftintake ha abada ha abida ajo jamma fidi bada jago jelle baru fin musa baru fin allahumma ajo sire kunne jabe kunne wala hirsi kunne kilal yoyo ko bacenta do cili mela kilal yoyo ko bacenta do cili mela di suppidi mani fayama biya chalori mutodi muttitori damma yengine jago o fot fo bonnan dam tew adama harminima tewam tak min kari gore kilal yoyo ko bacenta do cili mela ko dattoji gañɗomo wala gallema erimi samba yaya erimi samba yaya kilal yo bacenta do cili mela jila yo bace few jawo ñinde bace ɓuur aali geelel tarraɓe iɗi aali geelel mamadou aali geelel diaw aali geelel gaysiri aali geelel amadou aali geelel erimi samba yayi gommayo guila fanayi ndoro galle allah diri gummoye rasin wurma kam caje demrella ko sandite sar yilim job to sali ɓama joɗoɗi sima ñorogol mu wiit e ñaali ndeni mbay moye junna ni ko butura agabo lukke naɗo laago fof ko jaɗum kono soɓe disi garayata beeli jowiɗo jowanno beeli jowe sugotima jiɗaɗa bobo joom jamanu hunde jangguete ayne rene jofne aɗa hartoro mborode ndi koro dollide moro dollide ngala bakɗe ngala baccande lukkaɗe gumne ɗi salanaɗi ɗi molanaɗi ɗi sasilantaɗi wuy ɓoggam ko ɓoggi farmata galamba ina kiraɗe mooƴa ɗi ñaya gañanggue tawde jimbalan kusan sa mbarodam a linki lank sa wona mbarodam tagare to jinni ne annabi doosa so naggue ko taɓɓan so gaari ko jaɓɓan gaari hande moɗa ndiyam poofoɗa ɓattere wokkimannane junggotade Moussa Dialta Bocar aytane Moussa Dialtaɓe cukalel jom bolle gongo aytane Moussa Dialtaɓe cukalel jom bolle gongo en gari wuro aali geelel alayo yomino yuuso mi yimi maaya mi wale galle bamma e mboye moylani ton wite ɓa faale jirile toggeleagamo lukke naɗo laago fof ko jarunte kono soɓe disi gara yata gaari si tawi gaari ndi arde jinneji mbiya jinneji ɗi tara jinne mara jinne hoɗe wande koɗe me leso guumi min pijje leso janni min mbaddi saare daguet paate daguet jamanu koset jinne yaltugal bo jinneji darima jinneji fo darima cuklema wiyani noon somi yimi mayo ar jaden ngawle nguraga ngawden ndi puuli to kawral mamaji sabbundu boɗumeji to gale bayi Mamadou Bocar boɗumel min ndiki sahay nangowo ala sona ilallahu taala wahidun jabbaru koli jaw bukari jaw namam jaw ñamam jaw woni yettame ɓami garitade ma dow jammaji beeli mbalama mayo to ngawle ngaraga ngawdendi kadal wi kawral mamaji dafa kum dafa guitame guitiligo futtat ɗo guli ngala beddi wooda yallah wallu ko ala doole hamma yaryel wiyani noon holno hamma yaryel wi Mamadou Boko Mamadou Bada sa Mamadou Bada salguet hamma gawyel wi salali Mouhammad walali Mouhammad ine ni
anana fofo naade idan o jammo heedi yo jammane jeewa jammo jangi jeeri wororo sami mi ngomaya ko trois sabo majel jeeri mala ma fofo jarunte ko lisme disi ngara ya ta ceerno buubu nane mbimami dow noon wanduyi ɗi jigui jeyna ɗi jigati jeyna fala ma jalle moyat en jimim go mayo rawani tane Moussa hedema haalanma en gari ɓuuro aali geelel seedade golle baru Umara Joobe golle mum en ceedi Umara Joobe golle mum Umara Joobe mbako mum ñani wuro aali geelel way fo dañi yo wad sabu wonade neɗo yiɗi wadde fo dañi kene waɗa en ceedimo golle bawɗo docteur Umara Joob ñani wuro aali geelel Umar e bandu men jamma jamdina keewi ɗo laago fo go jarunte koɗe somi disi ngaari a yaata ngaari sa fi mbarore ndi kalsal sine tewama ɗiɗo fijirde nde a yiiɗa jolnude laara mbiyade haw Joob haw jinne Joob haw jabalinila haw fiya mbaron dina taroma mbaron dina taroma mbaron dina taroma jinneji gara mbino bonnanma mbiya salali Mouhammad walali Mouhammad bisimillahi jinne wala hawla jinne kulli falle jinne horam gaari gottene horam gaari jinne gotte hammade gotte paate fonde kele najore gaari min nañatama kono ara nañata kam safi Allah dam yu Allah kum witir singasin garoda yaltan ɗo de woret woynguyo kucinde ni ngori keleli ndeni jirile woynguyo kucinde ni ngori keleli ndeni jirile bobelijo wiji jamanelawmo haaletaji nottumi lafiɗi notimi iɗi gara mbeɗa ara tafango renku ñamri majje koye huuɓi yallah wattu ñamri majje e jungo tane Moussa Dialtat Bakar Demba Kawa a